kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗon e no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire moon ha hande gonɗen ko ñalawma dimanche hawri ko jeenayi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom 8h jamma ɗo e Cincinnati Westchester ko on waktu yoni toon to New York toon to Paris ɓe jettima joni 2h du matin Afrique ɗum noon Dakar e Abidjan ɓe jettima goni joni ko minuit habaruji moon e ɗemgal pulaguiɗeɗen ko toon to Washington tugnadi kadi e résumé mo ganduɗa MSNBC News ɓe mbaɗi oɗo ñalawma dimanche ɓe mbi wonde ko kamɓe démocrate ne ɓen continue hande gembude koye mabɓe wiide wonde so tawi ɓe keeɓi gardigu toon to congrès koɓe leskitoɓe kala gueɗe ɗe ganduɗa henne kanko Donald Trump hoore makko e yimɓe partenaire uji walla yimɓe ɓe waddata business walla ɓe rendi gueɗe ɗe ganduɗa ɓe takki oɗo gouvernement makko oɗo sa joni ko gouvernement gueɗe ɗe ganduɗa hen eɓe takki laamu makko kanko Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa hen en poti enquêtede ko fati e jeenade ko jiita ɗum ɗon toon Sénat ɓe mbawi confirmede hono kanko Tate Blanche ɗum noon ñande aljumande pour wonta hankkadi kanko ministre toppitiɗo ko fati e justice siftini ɗon tan ko kanko wonno ministre temporaire gonno ɗon toppitiɗo ko fati e justice ɗum noon kadi lebbi ɓennuɗi fof kanko wonno kanko hoore makko ministre adjoint kanko pambandi démission ko wawi wonde fof démocrate en mbi wonde ken wayno oɗo sa joni neɗɗo agent ballowo laamu ndol langu mbiyata autoritarisme ene wayno ko kañum hoore mum ko confirmant siftini ɗon tan ko kamɓe républicain ɓe jogui ko capanɗe joyi tati jonde ɗum noon e wayno haysindo jonɗe ɗiɗi gussima hen sigo républicain ji ɗiɗi rewɓe jaɓani wotandemo ene wayno kanko JD Vance tawde ko kanko woni vice président mo États-Unis toujours vote makko ne compte hande toon to Washington tugnade kadi ko Donald Trump ko wasata oɗo ñalawma hande wi wonde ko e wayno ko ngaalu leydi ngu ɓeydimi yarude yeeso ɗum noon kadi tugnade haralleɓe ko fati e ngaalu kalde en MSNBC News mbi wonde ene wayno ko ɗum ɗo ko hunde lutodirde oɗo sa joni kamɓe américain ji d'une façon générale holko goytoto ko fati e ngaalu ngu ɗum noon ko tugnade kadi analyse aji toon to Michigan hande ene wayno ko kamɓe démocrate en parti démocrate en ene wayno ko ɓe goni koyo ɓeydade gembude hono kanko Abdel Saïd ɗum noon kawɗo woteji bannoɗe toon woteji primaire bannoɗe toon to Michigan ene wayno ko kamɓe démocrate ɓe goni koye ƴeewde peeje foof ɓeydade walludemo kanko Abdoul El Saïd kañum hoore beele ne hawa hono biyeteɗo Michael Rogers ɗum noon komo républicain ji ƴefti oɗo sa joni mo Donald Trump suuɓi kañum hoore mum woni kawɗo woteji bannoɗe toon pour ko fate Sénat kanko Michael Rogers noon e wayno ko fama tan oɗo sa joni ko ɗamina ko sibabude kamɓe démocrate en surtout ɓeɗo sukaɓe ko wayno kanko Abdoul Saïd ɗum noon ko sukaɓe oɗo sa joni natɓe parti démocrate en haysinno ɓe mbiya wonde ko progressiste uji walla koɓe socialiste uji ene wayno ko politique mabɓe moɓe jaato ko politique moins kam nodduɗo ko fate yimɓe famarɓe doole en ɓe foof ene wayno ko yo dokke priorité yo balle e yimɓe fof yo jogo ko fate assurance cella ko cukkaka kadi yo nadde politique ko nden ɓurata wawde wallude américain wawi wonde foof Michael Rogers ko mawɗo seeɗa campagne hakkude kamɓe républicain kamɓe démocrate en e surtout kongude makko kanko Donald Trump ɗi huccitinde Abdoul Saïd oɗo sa joni wayno ko démocrate en continue ene goni caggal makko kanko Donald Trump noon e nder analyse aji kadi baɗaɗi oɗo ñalawma hande wiya wonde caɗele ɗe o jogui oɗo sa joni e won hen ene mbiya wonde kanko hoore makko wondaka hono parti républicain yo yaaru yeeso walla yo gañu ni hay woteji baɗeteɗi e lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ene wayno ko ɓe mbi wonde ko ene wayno ko hawnayi kanko Donald Trump e kamɓe républicain eɓen puɗɗo jogade joni fayre wonde ko ene wayno ko gueɗe ɗe waɗa ɗe foof jogorani walludeɓe kamɓe parti républicain walla kamɓe sarɗiyankoɓe républicain wonɓe toon to congrès donc ene jeeya gueɗe ɗe ɓe ciifi hen wono kamɓe républicain toujours eɓe ponno hutorade gueɗe ɗiɗi ballowoɓe ɗum noon koko fate en tudde walla continue jogade ɓuural ɗeɗon gueɗe ne jeeya hen ko fate sécurité leydi walla kisal leydi ndi gueɗe ɗiɗi ɓe ngel koko fate ngal leydi kono noon tugnade e poluji ɗiɗi baɗaɗi walla sondage uji ɗiɗi baɗaɗi hen goto waɗi ɗum rawro ipso pool donc tugnade hande oɗo pool mo rawros waɗi mbi wonde ko e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi hono ko sondage uji jaltinino wonde ko kamɓe démocrate kamɓe républicain kamɓe ɓurno hoolede ɗum noon ene wayno ɓurno démocrate en kene wona sappo e goho toɓɓere ɗum noon ko fate gueɗe patuɗe e guerruji hariji international ko fati terrorisme kono noon e oɗo saha tugnade hande ɗiɗon sondage uji mbi wonde ko ene wayno ko américain ji fof namdaɓe mbi wonde ko 37% e américain naɓe fof taw ko mawɓe mbi wonde ko ene wayno ko ɓuuri hoolade ko kamɓe démocrate en républicain ji ene wayno ko 36% tan mbino kolli ɗumen tugnade e pool kadi baɗaɗe toon to Fox News ene wayno ko fate sécurité national e tawi wonde ko 50% e américain ji namdaɓe fof
mbi wonde ko kambe républicain buri holade 48% mbi ko liko démocrate dum do fo non ko hunde usinde en hadde guerre Iran fudade e woni ko kambe républicain be burno démocrate en wona sappo e didi tobbere dum non sibabu do guerre en wayni dum do fo ko ustad dum do fo ko gedde de ganda cifaade donc tunare hande CNN ko windi mbi wonde ko sonde juji jaltude ko bo e odo dumun en ko wonde ko en wayni ko kambe démocrate hawna ko kambe buri odo sa joni holede dum non ko 54 contre 45% ko fate ngalu ko fate sécurité e ko fate kadi walla wawde dejinde dido hareji di ganda américain ngoni mudum odo sa joni habruji men politique hande tonto Michigan en wani ko kanko Abdul Said dum non ko wawi hande arde tonto CNN o wawi kadi haldude hono kanko jeytapo ngal jeytapo ko namdi wi wonde ko wiyama wonde ko kanko Abdul Said o wawi halde ancien président Barack Obama donc en wayni ko be kaldi kadi halluji moji dum non e wayni jeytapo namdi wi wonde so tawi mo wawi halande men ko be kaldi ko jabani halde wi dum ko halluji privé kono non e wayni ko wi wonde ko kanko hore makko Barack Obama ko idol makko e kadi en wayni ko kambe fofu be kaldi kadi gedde de nganda de mbadata odo sa joni pour wawde wallude kambe démocrate be mbawa hawde républicain ji kadi be mbawa hebde sénat bele mbawa wallude américain ko way won siftin don tan ko kanko Abdul El Said non ko neddo jeya tonto Michigan e kadi ko juldu ko arab Donald Trump de odo dum dedo balle bennude fo neno ena wala campagne no bonne inde makko eni wi'ewan kadi ko kanko ko neddo ganjo juif en ko ganjo Israel nabe kono e jawul makko kanko Abdul Said o haali wi wonde en wayno ko kanko hore makko jibina ko nokku do juif en julbe en gondi o jibina kadi ko nokku mon ganda mo ris so tawi o gongdinani juif en kanko hore makko wawa wonde jul kono o woni ko jabani ko gede badete tonto Israel gede de ganduda en kambe kanko laamu makko kanko Benjamin Netanyahu wadata dum fo non ko jabolo jabani jabade Donald Trump halluji kewdi kono kam o fuddima halde didon halluji hande kanko Bernie Sanders senator jeyaɗo toon to Vermont e kadi mo haalum haalta oɗo sa joni si babunde ɓeɗo progressiste suji wonɓe sukaɓe fuɗɗiɓe nadde e parti démocrate en wayno e nder konngudi ɗi o haali wi wonde en wayno ko windi lettere fadde gardiɗo minorité toon to Sénat hono kanko Chuck Schumer e gardiɗo kadi minorité toon to sud représentant Hakeem Jeffrey gardiɗo parti démocratique comité muɗum on Ken Martin ɗum ɗon e lettere nde ɓe haalni nde wi wonde ko en wayno ko si babunde gueɗe ɗe ɓe jii toon to Michigan nde en wayno ko kamɓe parti démocrate e poti salade oɗo sa joni kala campagne mo ganduɗa en balle gummotoɗe e super pac noon o wiide makko kadi ko yimɓe mo ganduɗa ko ɓuuri hewde ɓeɗo ko républicain mais kadi ko yimɓe jeeyaɓe e gouvernement mo Israël kañum hoore waɗata pour beele kamɓe parti démocrate e mbasa gagnade ko wawi wonde fof e wiide makko wi wonde ko en wayno ko sibabunde toon to Michigan kamɓe super pac ɓe mbawino ferrade ken awde boye temedde joyi e sappo e jeeɗiɗi million ɗum noon ko e oɗo campagne tan hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom en wayno komo ñaagui ɓeɗo artiɓe to démocrate en toon to ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi fof yo mbad feere fof beele ene mbawa riwtude kala ballal walla kala jokkodiral mo ganduɗa super pac wadde mabɓe ko wawi wonde fof en woni ko kanko Bernie Sanders en wayno wi wonde hay sinno wonde ko kanko Haley Stephen mo kanko Abdul Said mo hawi toon to Michigan hay sinno wonde o hawanoma en wayno ko kanko Haley oɗo démocrate candidat gonno toon kamɓe super pac ɓe dokkino ɗum kene wona 50 million ɗum noon ko wallude ɗum beele ne hawa Abdul Said ko wawi wonde fof en wayno ko kanko Bernie Sanders oɗo sa joni wi ɓeɗo en ardoɓe kalis taw ko pro Israel naɓe en wayno ko kamɓe parti démocrate pour salade hebde kalisaji mumen habruji men États-Unis cekkitirɗen tan hande habruji gummiriɗi toon to immigration tugnadi kadi ko winda toon to KGW 8 ɗum noon ko chaîne télévision ɓe mbi wonde ko tugnade konngol kadi gummingol toon to ardiɓe immigration service ɓe mbi wonde ko kamɓe dadiɓe immigration maɓe mbawa dañde caméraji tawno gona e becce mabɓe ɗiɗon caméraji noon ko walludeɓe kala nde ɓe goni e liggey suwa nanggude yimɓe suwa ko mbawi wadde foof taw ɗiɗon caméraji nangga ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa en public o fuɗɗinoma weltade hen kono noon en wayno tugnadi kadi e ko anda en wayno ko kamɓe immigration haysindo won joguinoɓe caméraji ɓe meeɗani jabde caméraji mabɓe ko nanggata ko hen ɗum noon yimɓe ganduɗa procureur uji walla laamu walla justice kañum hoore jogo hen accès ɗum noon ko ɓuuri hewde en wayno ko so tawi enquête aji ne mbaɗe e mabɓe ɗiɗon caméraji ko nangganno ko ɓuuri hewde en tugnade hande e oɗo chaîne télévision ko haali ɓe leltina ɗum walla ɓe caloni yaltinde ɗiɗon film uji pour wonde hollude wonde ko yimɓe mabɓe mbaɗi erreur ko wawi wonde foof en tugnade konngudi gummi toon e surtout kadi kanko halfinade ko fate caɗele frontiére uji kanko Tom Homan ɗum oɗo sa joni ɓurɗo halfinede ko fate kamɓe dadiɓe immigration oɗo sa joni nder konngudi haali wi wonde ko addi lewru août nde mayata wayno ko kamɓe fuu maɓe keɓɗi ɗon caméraji ko wawi wonde foof ɗum ɗo en wayno ɗum ɗon kadi hawnaki ma ɓeydo rendindeɓe kamɓe dadiɓe ɓe kono noon kadi ene wayno ko ha hande sibabude kamɓe jikkumoɓe jogui wasde jabde hollude kala ko caméraji mabɓe nangui ɗum ɗon kadi ene wayno ko ala ko jogoɗo ɓeydude ko fate hoolare walla ko fate ko mbiyata transparent gueɗe ɗe ɓe mbaɗata Radio Jowol Sare International
dole lingu gondia kono dole radio jowol sare ko hettu yankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo radio jowol sare international. wonande jogiiɓe publicité jokkondir eya radio jowol international caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto radio jowol international. Khabruji min international gidaden ko hare wonde hakkunde kambe États-Unis e Iran ha tumnadi ko ummi ton to CNN hande hono kambe département défense dum non ko Pentagon be mbawi kambe na dabbude compagnie ji gondido e America pewnoji kala ko fate kabirde kure de ganda be kutorto ko fate ne kabirde mabbe dum non yo kany pewnde don kure dum non ko haala jaltuno ka jonti binde fo wiede wonde ko kambe Americain be mbawi huturade kabirde mabbe kewde ton to guerre gondo hakkunde mabbe Iran be kuturi men tumnade hande hisa kana boye tatabe didi kono non wayno ko kan Donald Trump yeddini dum e kono en wado sajan ko yalti hande wayno ko kambe département Pentagon be mbawi wiide wonde ko kala dido compagnie ji pewnanodi ko dedo kabir yo Kenya e production men hande ko miton to Maison Blanche kadi ko fate en hare hakkunde mabbe Iran Donald Trump en nder ko windi e media social mako wi wonde ko kala ko fate kaldigal hakkunde mabbe Iran o do sajan ko gussude hen dole ko nabe ngol ko wadde page fofa page de kadi taw beedade bittude Iran ko fate ngal mudum dum non kadi ko tumnade kongude Winson tonto Tehran en wayno ko kambe Iran o do sajon be bi wonde kala ko ni kaldigal hakkunde mabbe America wawata fuddisa tan ko so tay kambe America nabe be mbawi rimdinde kala ko be ponno e der nanodiral ngal be cindirno gila e mois de juin ko won fa en wayno ko kambe ardibe ko faati sécurité nationale hon gardi dum o wi wonde mbadi kadi condition ngaji goddi dum non kadi didon condition ngaji ko ala sago didon condition ngaji kambe Americain be mbawa dum pour mbele kambe Iran be guddita kala ko faati cirtol gormus go donc ko en jaay didon condition ngaji e o do sajon ko kambe Iran nabe widi wonde ko donc didon condition ngaji ne jaay hono kanko gardi jogidi kongol tonto sécurité nationale on kanko biyeted Mohamed Bagar Zogar kadi kanko woni kadi mawdo consul gondo son o wi wonde kan wayno ko didon condition ngaji ne jaay hono kambe États-Unis kadi en wayno be karmina kala ko woni menace de Iran dum non hutura dole mabbe widi wonde ko kala ko Iran ko be belaka mudum e kutoro dole be mbi kadi en wayno ko alay sago kambe États-Unis be mbawa dartinde guerre ngummini hakkunde mabbe Iran be mbawa dartinde dum kadi be dartinde kala ko woni harende be ngummini kambe États-Unis e kala yimbe jokkondirbe Iran dum non en wayno ko Israel ne jaa inuna ne jaa hen yimbe wonbe tonto Liban e wonbe tonto Iraq e wonbe tonto Yemen en wayno kadi be mbi kadi ko alay sago États-Unis kany horum dartinde kala ko blocage mo wadi tonto gauge gondo son dum non blocage mo biasa kambe États-Unis be kadata batuji nadde e cirtol Hormuz walla badade ni en poruji gondo tonto Iran États-Unis kany horum kadi ne foti yobde kala bonandeji badi son sibabu ndedo hare wande tonto Iran dum non kadi en wawi itta kadi sanction ngaji e kadi en wayno kadi dacciri kala kalisaji di men nda kambe Iran min ji kambe États-Unis en bloqué dum donc o do sajone ala jabol gumigol tonto États-Unis kono non wayno ko dum do kam ko condition ngaji kambe Iran o do sajone be mbawi wadde dum kadi kala ndido condition ngaji nde dimdina walla nde jaba kambe guddisat cirtol gongol tonto Hormuz go sifti don tan ko nanodiral mabbe hakkunde mabbe kambe Iran e Oman en wayno ko dum gasi donc en wayno o do sajone ko kambe dedo leydi didi jidi topirade kala ko faati ngol don cirto donc kanko ministre topiri ko faati affaires étrangères mo Iran hono Abbas Araghchi e der ko haali nyande samedi de o wi wonde en wayno ko nanodiral hakkunde mabbe Oman gasi wodo sajone tan won gede to sande be ngoni son dum non kadi ma gas ko boya kono non wayno ko kala ko faate uddirgol ngoldo cirtol fawi koy condition ngaji kambe Iran be posidi tonto Côte d'Ivoire hono kanko gardi du parti démocratique de Côte d'Ivoire betedo Tijan Cham der kongol ngol yefti nyande jeegom lu babunde manditare leydi Côte d'Ivoire o yetti pellital ngal Alassane Ouattara yefti walla koyde Alassane Ouattara gardi du leydi Côte d'Ivoire yefti dum non ko pour wawde beydude deejere son to gurdam politique gongal tonto Côte d'Ivoire dum non der kongol do haali kati kanko Tijan Cham dum non sifti don kan horum kadano do wonde candidat si babunde kambe ton conseil ko faate election ngaji wi wonde ko nde woni candidat de taw jogi nationalité française o haali wi wonde ko en woni ko Côte d'Ivoire nabe ni poti liggade gede de ganduda dindinoji mi gede de ganduda beydore ko yire yakare bel Côte d'Ivoire en yaare yeso dum non wadi discours makko nyande jeegom lewru ut hitandu junaji no gasi jeegom sifti don tan ko kanko Alassane Ouattara kanko de makko tawnoma cérémonie mawdo bannodo son o de cérémonie kadi ko pour manditare leydi Côte d'Ivoire
wonno ko nyade ton to wuro wieten ko yubugon ko ay wonde fo en wayno yiyama ton en wayno ko délégation ngaji keebi kono non ko ɓuri tesirede kadi ko yimɓe dadiɓe ummiɓe ton to Benin ton to Guinée Conakry ton to Gabon e ton kadi to Inde ɓeɗo fof ko tawaɓe cérémonie ji majoji militaire ji banɗo ton to Côte d'Ivoire ton to Gaza tumnar ko winda ton to Radio France International ɗum non ko caggal nde nanodiral waɗa daña hakkude kamɓe États-Unis taw nanodiral daña taw kamɓe États-Unis ɓe gardi ɗum non ko wonande kamɓe Gaza e kamɓe Israël pour wonde yo guerre de ton ɗum non kadi ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu e nder ñalawma hande dimanche oɗo wi wonde ko ala e ngal ɗo nanodiral caggal yontere nde o jooɗi kanko hoore makko omo continue critique de ngal ɗo nanodiral ɗum non kadi haysindo o heeɓi kanko hoore makko assurance wonde ko kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ko ɓe mbawi eɓe continue waw defandudemo kamɓe Israël naɓe pour ɓe mbasa ummade Gaza ko ɗon e ɗon ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu o wi wonde ko ala Israël kañum hoore mum jaɓani oɗo plan baɗɗo sappoji toɓɓe ɗe ganduɗa kamɓe États-Unis ɓe gardi ko fati négociation muɗum ɗum ɗo fof noon kadi ko hunde kadi jogonde addude caɗele hakkude relation makko kanko Benjamin Netanyahu e kanko Donald Trump siftinde on tan ɗum ɗo kadi ene wayno ko uuri kadi arino kanko Donald Trump nde o signi nanodiral gongal hakkude mabɓe Iran ngal ene wayno ko nden kadi ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu sibabude bombardement ji ɗi wannan noon ton to Liban ene wayno ko États-Unis kañum hoore mum fuɗɗino mettiden kono wayno oɗo saha joni sibabude caɗele gonɗe ton to Gaza e surtout kadi kamɓe États-Unis ardade ɓe fedde nde ganduɗa kanko Donald Trump o sosi fedde nde ganduɗa yinde matude Palestine kadi yinde wadde addude jaam ton to Gaza ɗum noon waɗi ɓe ƴefti peeje pour wadde plan peeje jamde dañira toon ko mbiyata plan baɗɗude sappo e joyi toɓɓe kono noon ene wayno oɗo plan kanko Benjamin Netanyahu ene wayno ñalawma o salima oɗo haɓruji men international hande tumnade kadi ko wumi toon to Radio France International e wallade France 24 kamɓe leydi Espagnol ɓe puɗɗima wadde contrôle ɗum noon toon to frontiére uji mabɓe hakkude mabɓe Italie kala yimɓe ummimi ɗon toon to Italie ɗum noon taw ko rewɓe weeyo walla rewɓe leydi ɗum noon arde toon to leydi Espagne tumnata hande ko yalti toon e konguɗi gumiɗi toon ɓeɗo e yimɓe ɓe ganduɗa touriste en kayiteji mumen ƴeewa toon walla kaɗa kañumen koyen nadde toon leydi Espagne mbi wonde ko wayno gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Espagne e kamɓe Italie mbaɗata oɗo saha joni wona gueɗe ɗe ganduɗa poɗɗe sifirede ko fate ɓingu yummago pour ngu wonde hakkude leyɗele siftindon tan ko kamɓe Italie ɓe mani sibabude caɗele bannode toon to frontiére hakkude kamɓe Espagne e kamɓe Maroc yimɓe hewɓe immigré ji e ummiɓe toon to Maroc naati to leydi Espagne ene wayno ko kamɓe Italie ɓe mbino oɗon saaha ɓe guddi kala kowoni frontiére uji mabɓe ɗum noon ko weeyo maayo e leydi pour wonande hakkude mabɓe e Espagne France kañum hoore mum ƴefti mesure aji baɗɗe noon kono ene wayno kadi dental ministre uji toppitiɗi ko fate gueɗe nder leydi leyɗele communauté européenne caggal nde ndendi kadi par conférence de presse kañum ko yomen kollino fayre walla kollino oɗo saha joni kulol ngol ɓe jogui ko fate ne gueɗe baɗɗe toon to Espagne ko wawi wonde fof ɗum ɗo ene wawi wiyede ɗumnata hande touriste uji rewɓe frontiére uji hakkude kamɓe Italie e kamɓe Espagne ko jobtagu ganduɗa kamɓe Espagne ɓe jiiɗi wattade Italie oɗo saha joni haɓruji men international hande ɗum noon wayno ko jokkodiral hakkude kamɓe oɗo saha joni kamɓe Afrique du Sud e kamɓe Nigéria ene wayno ko nene fuɗɗo joni jiiɓade ɗum noon ko caggal nde yimɓe hewɓe gummi toon to Afrique du Sud taw ko ɓeɗo kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa joguinoɓe caɗele toon to Afrique du Sud artiraɓe ɗum noon toon to Abuja ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ministre uji toppiriɗo ko fate affaire étrangère ɗeɗo leyɗele ɗiɗi fof eɓen continue kaldugo kono noon e wayno ko sibabude ɓeɗo yimɓe Nigéria naɓe no wona Nigéria ko teskira kadi ko ɓenni ko gandanaɓe dañi ɗen caɗele leyɗele goɗɗe africain ji aussi dañi ɗen caɗele toon to Afrique du Sud wonde ko kamɓe Afrique du Sud naɓe ɓe kolli gagnantumago wonande hoɓɓe wonɓe toon to Afrique ko wawi wonde fof oɗo saha joni relation ngaji diplomatique ene continue wadde hakkude kamɓe leyɗele ɗeɗo ɗiɗi Afrique du Sud e Nigéria kono ene wayno kandi ene wayno ko ngal ɗon jokkodiral haysino continue wadde ene sife hande wonde ko jokkodiral ngal ɓuurani fewde no fewi sababude ɗeɗo caɗele kamɓe citoyen ji nigérian ji dañi toon to Afrique du Sud artiraɓe toon to Abuja toon to Mauritanie e Mali kadi ene wayno ko oɗo saha ene wayno teskira kadi hawnekki jokkodiral diplomatique hakkude mabɓe nene ɓeydo kadi jogade caɗele ɗum noon ko nde yalti e réseaux sociaux ji wonde ko yimɓe Mauritanie naɓe ene nanga toon to Mali kadi ko ɓeɗo yimɓe kadi ene wayno juuɗe men kabɓa kadi jeeso men ene mbuma tek ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa wonande opinion publique toon to Mauritanie ko ɗum ɗo ko hersinde yimɓe ɓe ganduɗa taw ko Mauritanie naɓe nangaɓe toon to Mali oɗo dumunde fof noon ene wayno ko caɗele ne goni hakkude kamɓe Mauritanie naɓe e kamɓe Mali surtout ene
ene kadi de teskira wonde ko kambe dadibe mali e ballondirala yimbe jeyabe ton to Russi wonno son wallobe mali e be naata hen saaji ha e leydi nder leydi Mauritanie abbaade yimbe Russien kono tesiram kadi en wayni ko won Mauritanie naabe heew kadi nangabe son ton to diwan Mali so taw kadi ben ko wonen ko aynaabe wonen kadi ko yeeyo dum do fo non ko addani aldama en wayni ko leydel de nanondiri kono non de balde kadi ko yaltina en sibabunde be do yimbe nangabe son taw ko Mauritanie juude men kabba kadi jesu men mbuma jirgiti kali o do sa joni chadele won Mauritanie nabe jogi compte Mali wala Mali nabe jogi compte Mauritanie ko won fo en wayni ko gouvernement ji didi en continue hande jokkondirde par relation ngaji mumen hakkunde ministre uji de l'intérieur et ministre uji des affaires étrangères kono ko won fo en teskira o do sa joni hono kanko gardido leydi Mauritanie hon Mohamed Cheikhul Ghazouani yimen godi ko ƴewde holto munyal makko wawi hadde surtout en dedo gedde de mbiyata Mali nabe ne tonya ko won fo en wayni ko haggilaji en kucciri o do sa joni holle réaction mo gouvernement Mauritanie wadata cagal de ɗiɗo image uji jaltude wonde Mauritanie nabe nangabe ton to Mali musidɓe tedduɓe ten ko radio sar ko ɗo tongi meftande men e jamma hande o en ñaguima joom jam mo jam woni jungo mum nde waɗante en jam